Assalamu alaikum. Hare mi wuri ke on fop lalande stay do jam. Allah ta hare do jam. Jama la gene lady ndi butata ndi yarata yeso tanke mama di tumbu eno kolam. Go o jam fike jama la gene. Didi o jam fike soutenu be mo be 5 septembre. Tati o jam fike himbe warabe ben ka ax himbe waranobe be o ari o wudi inde mudum fino hebira lamu go ino jam fata ko be o jam fike be leydi ndi butata ndi yarata fenande jutata sayde mi woli mede tippi kadi ko mi tippi don kadi ha jango leydi ndi butata ndi yarata yeso Mamadi innudo plus personne ne doit mourir pour rien. Les Guinéens ne doivent plus mourir pour la politique parce que nous avons mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. Odo, wiudo, que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CND ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Pourquoi me répéter l'undo? Ko fiyon ando moja, fiyon famu, si tayi hibe anduno, tana habido be on, tana mo be fokkintini on, ko wallahi goto iwditano bawo mabbe. Mamadi tun ka teren goto jokkatam. Si tayno mo holi non o yaltano wada di campagne. Mais nde wonno o hoolaki hoore makko foppu hino felutuno goy o élection do ko o sélection mo be wadi do ko c'est-à-dire ko fi pour faire semblant de légitimer et de légalité un coup d'état alors que ko daynugol hoore modon jokkudon wobbe no ka gouvernement ko selludale be woni ittade mone wobbe no ka gouvernement ka opposition c'est-à-dire be ittoto woni wombe ben ka opposition moni alors que non fiyon andu moja baytun erreur ji feƴƴude ɗin on répétit c'est la même chose kadi Mamadi o wirta no alpha iwiri non kono c'est-à-dire hande laɓani men fop amen sina pinka itata ɗon Mamadi Doumbouya alors que wallahi tous les moyens seront utilisés pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya kanko tigri mo felliti o joɗota ko ƴommine toon jama on fop hino felliti hino andi kadi Mamadi tanamo ɓe fokkintini on jama on fop hande no suti aduna Allah on fop hande hino no visani meni meɗon parce que ɓe andi jama meɗen no profite de hoore Mamadi na kamɓe ronkata arde profite hoore jawle meɗen en ɗo nande hay sinoa ɓen kon kon wiide kamɓe c'est à dire ɓe faala association ka ko honno complot stratégique fino ɓe jipporo lagine tum fi c'est à dire fi mini meɗen on sondari exploitation yidin koko be woni wadde do fop sondari gi A à Z hay e hunde lagina ala avantage mudum ene ko simandu mo 15% mo lagine habba ko yata duubi sappojo hewtali taw ko dum sikko don lagine wontay pays de paradis lagine yarata yeso mini tanki be accali jangube be ngari parce que sondari hay di document ji signali fi simandu be jabali yaltini document ji be suudi di be ni dun non ko secret ko privé si tayna ɗum no si tawi ɓe négocie no moƴƴa fiyon hatta ɓe publia document ji fiyon hatta ɓe yaltina document ji ɗi jamais ɓe waɗata ɗum en fop meɗe ɗen andi ɓeɗo ko jiifaji maɓɓe ɗi heewi tankiɓe ko laamu ko avantage maɓɓe tum ɓe jokki ko darnugol satoji Europe hande Allah wonɗo ka gouvernement ala suudu Europe on ala andede on nangete waɗede on respect fiiɗo e nder jawla hettora on faami sikkuɓe ɓe lanni lawaɗe minani woɓɓe goo no wiya toon limɓe layifuɓe goo yimɓe ko tawta ko layifu yagala ko hatte maɓɓe wosi meɗen faala min wallin fi laamu ko ni koye ɓe yetorino min à l'époque ɓe inni o joɗotoɗo on jowtike alpha jowtike walline haala si ɓe ari ɓe rondima alpha ɓe itti alors que kowoni kon sabu ittugol on non wallahi wona e sabu ittugol Mamadi o joɗota ko o ƴomminotoni Mamadi o joɗota ko ƴomminotoni si Allah wala no jaɓi noon kadi on fop moɗon hira guite moɗon souvent mi avertise jama on fiyoɓe andu moƴƴa si CNRD noddiɓe wata ɓe yaw kala ko CNRD nodditi wata ɓe yaw jokke haaju moɗon est ce qu'on fame hare ko non iɓe ɗo iɓe ittade selludale mone ma ɓe ittade goɗɗo go mone alors que hay e hunde on famali